bandiraɓe jafoɗon ɓerandi kala keɗɗo golɗo jimol ɗi ciftorto AISSATA ALPHA BA saabu ko jimol ngol hewde e yewtere makko. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe, on kettima ndeɗo yewtere wande fayida nden musidɗo meɗen AISSATA ALPHA BA waɗi ɗo. En calmini bandiraɓe noon tawraɓe ndeɗo yewtere ceerno Yero Sallah mo ganduɗa Diafo Dabbe e musidɗo men ceerno Aliou Diack e Mamadou Diack wonɓe to henna Espagne Diaɓe Guiya. En calmini sowna kardietou ñang e musidɗo men Ibrahima Niane e kaw Cheikh Hadj e musidɗo men Oumar Alassane. En calmini ceerno Racine Dia. En calminine kadi Harouna Mamadou Diallo Yaman Ndiaye e fadde mum Fatimata ɓalandi kamɓe ɓe to ene ketti e musidɗo men lewru ɓeɗo foof ɓalandi kettimo yewtere wande fayida nde musidɗo meɗen AISSATA ALPHA BA waɗi joni nde. Joni noon eɗen jogui e namde seeɗa tan e minitaji sappo dokken goto foof ko yiiɗi wallitoraden foof wallitoro seeɗa. Harouna Mamadou Diallo, bisimilla ma, mbiɗa aɗa jogui namde ngal namdoɗa AISSATA ALPHA BA. Ceerno Yaya Allah jarama jarama kadi en calmini kadi lawol gongol bandiraɓe foof goten fo innu mum yettode mum. Kadi en beltanima Allah, kadi en beltanima hono bandiraɓe debbo hono sowna AISSATA ALPHA BA hande kam mi wiyatama ko mbiyanno momi ko. En beltima no fewi kadi nde wonno en kettima yewtere nde, kadi en jii kadi laabi ɗi o rewi ɗi foof e musde kadi e mbellamma kadi gonɗo hen. En ɓiɗima kadi andude kadi woni gonɗo sowna AISSATA ALPHA BA. Machallah gandal ngal e ndi foof ne yaadi, noon en jettantomo hen Allah e oɗon dangue. Eɗen ñaago kadi Allah nde Allah junnata balɗe ɗe wonda e cellal haw waw dusde leñol ha juuta ha juuta nde wonno jewte ɗe waɗat ɗe o jogiiɗe. Ɗeo jomiral subahana wa taala yo Allah rokku yimɓe hewɓe miijoji o jogiiɗi e gandal ngal ganda omana sara ɗum e leñol ngol. Ɗum ɗo so yaaji tan mboɗo sikki geɗe kewɗe ma yalti yimɓe ɓe, saabu jewte ɗe o waɗata ɗe ko heewi ina yalta hen. Kadi hande kadi o haalni en kadi dewrewe makko ha yettiɗo yettiɗo henne ceerno Yaya firti ko no wirini muñal ngal ina hen jeeya no fewi no fewi no fewi. Kadi no wirinaɓe neruni goten foof feccere nde rokkimo nde feccere nde wonko nafimo kanko kadi omo yettiri ɗum Allah no fewi. Enen kadi eɗen jettanoma hen Allah ma taw namdal ala ko mantudema tan e simbindemo e ko woni dow muɗum ko henne yo Allah junnu mawni men am Ndiaye hene salamu kadi ene welti hen. Kadi sowna fadem nana heeɗi ɓe mbi Allah jaramo jaram. Ɗum noon ceerno Yaya mi alaro namdal ko mantuɗum yinnode salminde bandiraɓe e mantuɗum tan e dewrew dewriɗe henne en muusi kadi kono meli. Ɗum noon o jarama no fewi no fewi ceerno Yaya ko garti ɗon. Eyyi ɗum noon Harouna Mamadou Diallo a jarama. Ɗum noon bandiraɓe no mbirɗen ndi tan ko yewtere e gurdam musidɗo meɗen AISSATA ALPHA BA mbaɗanɗen ɗo joni joni en ketti kala ko ponnoɗen namdadema hayso gasdani won maayo inchallah ko wefƴande tan nehen walla ko yeeri walla ko looti kono wawa nawde galle bamum. Ɗum noon eɗen gandi kankone kadi ko Allah rokkimo sirruji enani baɗɗi fayida, kadi Allah waɗimo kadi neɗɗo mo ganduɗa jankiniɗo gando. Ɗum ɗonne kadi ko toon o ƴefti ɗum so teddugal ne ƴeewe omo jogui to banggue yumma e to banggue baaba eɗo banggue jeeyde kadi leñol haltularen kadi e banggue jeeyde leñol nala sallah sallah wonde juuldo. Ɗum ɗo foof ko atuji ɗi ganduɗa omo rendini e hoore makko. Kokori ko kadi ene weltarimo saabu kadi koye jagge kokori ko international o jeeya. O haalni en ɗo gurdam kadiɗo fuɗɗi haaɗo worti eyyi wortaki noon saabu gaynemo ko foti haalde walla wortade haaldemo ko foof ko wonno e dow makko. Won noon gurdam neɗɗo ko seeɗa tan ƴeftete hen, way tan kono wudere ni sa ƴefti hen ɓoggol gotol walla ƴefti hen garol gotol
ko heddemudir ko fo adna neddo en jogi der mum en jogi bol mum en jogi mojjire baawa halde ko goddo baawi halde dum dum en biyam yo Allah yo mojjire wono bandiraabe non hettinobe so wona mon jiddo werlaade en kongol e min jidi ara werlo hen kong AISSATA seydi si non joodi do kam woni kadum hetti yewtende o wi kam gar on ko yidi werlaade hen ewa jono so woni mon jiddo werlaade kongol e ngurna makko e min jidi de windata insha Allah taala so wonno hin so tawi yidi tan so AISSATA si gayni halde jom way wudde de micro mum eden cikkine kadi muslimen AISSATA nya wasra wonde ligne conférencier kangor kadi en calminamo ndew yidi halde fo eden biyam bismillah makko dum no AISSATA si assalamu alaikum bandirabe zeilabe e bandirabe hettotobe radio kokuriko international mi salmini on mi juurima nyaagi mu duwa ko ardi fof mi salmini kadi AISSATA ALPHA BA no mi salmini kadi dendangal bandirabe fof AISSATA min beltima no feewi min beltima min beltima ko min beltinobe mani parce que neddo waawi halde dum ko bandu kadi amin duwono ma min kam biyan ma tan ko duwa amin kadi nanay faade ma ko kalda do ko fof nanay ma parce que ka neddo mojjo ka jiddo bandirabe ma kadi ka jankindi ado waawi arde yimbe mbiya min ko mi tanu muntaga cerno muntaga talu khayrat rahmatullah alayhi mbiya ka tanu ma yimbe be ettire dum don nangira dum don nan ado waawi arde mbiya min ko mi tanu cerno usman cerno bokka to kahay yimbe nangirma dum don afan kono dum fof min de ko ganduma mi faade joni ko koy juudam jibinoda komi gorgol mako e juudam jibinda kono min ko ngarda do e france ko mi meeda yaadude ma wala gonduden ha gonda e hollude an ka bi famille o wala ka bi famille o wala ka bi famille o dum bi setti dum min te ko kebi fof ko faati ko wayno mettere wala ko waawi wonde fof an ti e toujours positif wonde fof biata dum ko ala mbadiren ni mbadiren ni mbadiren bi ha mi wona e saha secondaire mum wi ma AISSATA tawka sociologue faato minen do ko do ko min hal kulde min ganda dum anad andi ko kalami ko seydi ba minen min baawta wi tan ko amin doono ma e ko gonda e do mudum ko e ko jettoda ko yo Allah walle hen yo Allah walle hen yo Allah walle hen kadi hokkuma jurde balle e mojjude batte e ko gonda e do mudum ko kadi yo Allah wonan seydi ba Allah jaarama jaaram duwa amin tan faade ma seydi ba Allah AISSATA si a jaarama no fe ewa ko mbiida ko eyi dum non AISSATA nya haruna wi o mon toyna bogole kangone kadi so tawi won ko yidi werlaade hen ba andi cian rasinan do en Abu Seydou kan kanyum gondo toyna to nokku meden biyetedo point noir en bayri mo non ligue 7 ajo non fotani wayrul kokuri ko international ko ne batti wayrude mo no feewi no feewi no feewi kambe kam ko gonga ni bosse ko mabbe fuddi kono kadi e potan wayru kokuri ko international en calminimo kam koy min yego Ibrahim Seydou kan en biya bisen be kokuri ko international dum non AISSATA nya bogol gonda a hedi mo yewtere de so mo jidda werlaade en hade wonbe gayna alwalbe jiddo mabbe halde fof winda wala kadi wawla AISSATA nya so tawer hedi e kadi tan no moyali ko ngarmi ni moyali ko natmi hen kono tan hatum hatta kam halde wadde hen participation ko adi fof mi weltima ko nan do juule ko hala do ko AISSATA Seydou hal do ko e haruna ko hal do ko e ko kalda ko mi weltima hen mi fiw mi fiw mi fiw sabu neddo neddo o sa nani tan sawtuwol mum sa nani tan ne hala mi meeɗa yiidemo nan tan nan mo nanan mom tan koye radio kokuriko gila Allah addimi nanmi mi radio kokuriko tongo mo haala mbiɗi yiɗimo tan e ɓerndam e ko haalata ko e ko rokkata jewte makko ɗe waɗata ɓe ko jewte baɗɗi fayde no fewi no fewi no fewi e kadi ɗo e nomi heɗaaki ni mi dañaani heɗaade ngurdam makko ko haali ko kono neɗɗo o hay so tawi a anndamo sa nani tan omo haala tawi tan an ka ganndude neɗɗo so a nani tan mi joomum ne haala ma a anndi ɗum Allah o cinnimi gila tan nanmi omo haala mi anndamo gila tan nanmi omo haala e radio kokuri ko
kono woni berndam bodi jibiri mo sobo Allah ni laado mum dum non ko ko AISSATA no AISSATA wiri do juri ni ko duwa tan en duwoni mo kadi yo Allah rokku mo juddi balde yo Allah rokku mo diwnudi sukal makko be yo Allah rokku mo ko ndarata ko e ko wala sa liñol ngol dum non ko duwa tan en bawden rokku dum hande Allah jaramo jaram e takkade mo jaramo AISSATA nya ko kala e makko ko bada seedi dum sabu ko en gondi Amerique bada andina kadi ko kewden haldude telephone e ko faati e makko kadi ko non tan Allah wadi mo ko suka moddi kadi choowo gandudo moobe mum jankini dum do ko Allah ni seedi dum ono goto mo fami seedi wana radio go andimo wana radio woni kadi be lollinimo ndew ari e radio hende anan andi e ko komi kaw makko o ndew bisma hay so tay o meedani wadde dum hay so ma o namdo yummako o yida kadi halde o ande wallo yeni walla wiye ko kanko woni do ewa ko o jabirinimi ko sabu ko mi jinnaado makko kadi korso makko e sedade mi kadi ko rewbe andubo o jaa kadi rewbe tigiri o jaabu dum wadi manade radio girande wona radio den teski ndeno waranno ko yewtere wadi ariste yaltine jangum ha wati ardi ha wati halde yimbe ne jaabo ha hay son ne ngala do joom ma sha Allah sa tawa wala harun tawa ko way jogade boggol dum do fokk uddide hore ma ko yimbe e addude kadi gannal galo jangi e duubi di o tampi ngal don gannal o yaltini be gaari mo yolli ngol naftoro dum on jetti Allah jettinimo edi en beltani mom en biya joomiraado jogi mojjere yo Allah yom mojjere burnde mawnude e mojji fof te kadi gormo fof so tawi duwanaamo walla duwani momo walla duyimo yo wi amin wonno kala ko duwa so amin wiyaaka der e wani heewi tardude amin way ko no tembere ni way ko no juldi ni bi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim kala ni yimbe joodi ene bar duwa so tawi be do deji mi yaani amin ko wiibe amin be heewi yaadude hen e dum non en mantima e dow inde kokori ko international kadi ko nyalawma fartane modo mo jogi den hande sabu en dewnimo ko wiyete gori gori duubi jawtudi e lebbi jawtudi fof en jabaani yettaade mo ha yimbe ganda ko woni kanko e wal dum do non Allah wadi non en gandimo kadi bandiraabe kadi kebimo te kadi jewtude non e wal jewte non jinmo ko goto mon fof jiddo andoyde yettu yaade de dedo jewte jawtudi e wan non do e namma mi wadi ni on paye e nokku biete do YouTube son badi AISSATA ALPHA BA 15/14/15 woni 15 avril 1915 on badi ngurndam mum so tay on badi dum YouTube ma on jiti jewte makko jawtude fof ko haali ko tawdo ko tawaka fof e ko wara de jewte fof ma on jitan ko AISSATA ALPHA BA no bindirmi do ndi gor fof ko non wadirt so yeyi YouTube tan ma hetto jewtude fof so Allah jabi insha Allah taala dum non ci rasin jambi dara nyaagi kongol e mi salmi on bandiraaɓe mi juurimo gorfoyde mum yettude muɗum mi ittima seeɗa yewtere bandiraaɗo debbo affaire ngurndam makko boɗo seeɗe makko noon ko neɗɗo juulɗo noon no feewi ɗum kadi ko hunde kadi ngannduɗa so neɗɗo wi ko juulɗo tan no woni dentité muɗum ko juulo ngu so joomum ene wiya ko juulɗo taw ala dentité juulɗo tan on kam wiyetake wona wiyetake wiyete ko wona juulɗo kadi ko neɗɗo kadi jiɗɗo kadi leñol ngol no feewi no feewi no feewi kadi jewte makko kadi vraiment e leñol he kadi ko jewte kadi baɗɗo fayde par ce que wonko findini yimɓeɓe ko heewi heewi no feewi e ko leñol men ko ngannduɗa tawandan walla kadi tawoni andunno ko yijit taw siftirno ɗum kadi holli yimɓeɓe kadi haggillaji kadi joomi kala hono poti kadi dartorade ɓen tan kadi yalla ɓeydu cellal ngal kadi ngurdam ɗum kadi juuta e kadi ko joomum yiɗi kadi e ɓamtare muɗum kadi yo Allah kadi wallumi hen ɗum noon Allah jarama jarama ceo yaya ewa ɗum noon ceerno Racine Dia min mbima jaramo kadi min beltimo no feewi o mbiɗa haaruna ko konngol Amadou Ndiaye ɗum noon Amadou Ndiaye bisimilla maɗa mi
salmine mi juurima mi yetti bandiraaɓe ɓe fof mi yetti jeeɗo sababu o kadi